Diallo Oumar Siré noddirteɗo Bara Jelli Jeeri Caali Waali Jammere Samba Laamu Demba Jelli Mbege Beela Baaje Mbona Koore Nelantaga Seydi Diallo nan Garba Mama Koddo Olil Busololongeji Mukema Keje Jabbeje Tifanneje Subaka Juulal Mala Fajire Ndonda Dudimaji Talgiɗo Allah Dugue Sunnana Biji Dikir Wonani Taltale Camani Seydi Diallo andi ko hoɗata Garba ne heewi Seydi Diallo ko hoɗante Garba ne heewi ko nanata Garba ne heewi kono jomin Garba en ɓe woni kewani Seydi Diallo ka joom Garba raaji annamareje bugamo ɗo beeli ladde ko ɗo to beeli ñalda yewede Diallo Oumar Siré noddirteɗo Bara wallahi pulago miɗen jiɗi kaali so miɗen jiɗi nayyi kono miɗen jiɗi accede min ƴewta ɗo pulamo bonnani jongo bonnani oto Diallo Oumar Siré noddirteɗo Bara tañiraɓe leladi jaaƴe e mangal sadiga samre podawal makama e mbolu makama e jaaliga makama tan ora e jaabi jara jofta jaabal gandega funune ari guiɗeli so pulotoro e Madina ɗonodi aynaɓe jooɓi jambirami cilnon caga ɗon ñalla kaɓani mbala beldani ka Abdoulaye Idrissa Samb Oumar Sama noddirteɗo pullo moodi moƴƴo Kumba Seeno Baba Diaddo Hammadi Diwo e avion ngaji jippotore hôtelaji mawɗi dokkiro Dia Oumar Samba dokke mawɗo ɓumnoje ɓernde goto aynaɓe Jelli Jeeri Caali Waali Jammere Samba Laamu Demba Jelli Mbege Beela Baaje Bonnam o wi Dia Oumar Samba mbimomi nam somi nanggui ɗo ene gueeli nanggui wuula goto sonta soya sontere bomi ñattere tubayeɓe kasara jokkolɓe ndoda woda ɗo nde mo woda mbiɗa yewta Diallo Oumar Siré